familles, mille problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Abdurrahman. Abdurrahman. An kam Abdurrahman har way ufaade gatan hayso galle o hen feeco an kam haaju ma ala hen. An o coow gonɗo less on jagge nduure fof an kam haɗa gahiɓe tan aɗa jooɗi. Bukay. He, hanam halnen. Galle mo fusse coow e ko wonɗo coow? Wonɗo coow. Wonɗo coow ko an mate an a wastin coktagal ngal Amadou wondere galle. Walla a wastin bonande nene waɗata ɗeɗo balɗe to ɗo ordi ɗe balɗe kaydi. So pop Bukay mi andi wona ngal morƴalle o coow fof ko ɗum kalantami. Miɗen bonde Amadou kam mi haalani galle o hay bowo galle o heɓe gandi bonde Amadou. Ɗo ɗon yettiɗe balɗe noon nde yettonoki ɗo an kay heɓ gatan joɗɗa ala tenata ala ƴewta ala joyi nettoɗa Amadou bagage o gonɗo nder galle he monimo roñata ses hen yeeyore tawmi ɗum joni ko bedde he tabal amase ngal yo seesuji fof jaggi yeeyi mbiɗa eyi eyyi Bukay min hono miijortemi on boni ponno an haɗa jogino miije wonde Amadou ma roñ bagage omo yeeya min so woni ga miɗa wawi miije ɗum Abdourahmane Ahmadou ngal kosngal ngal yaɓɓi wallahi si en ummake mum kolluɗen ɗum nayi mbalata ko boowo billahi ma en pinɗo subaka goto wisi taw hen dare damal hay goto fof ƴoytata neɗɗo wiyete ko addoye bagage ma jalta saabu ayi Sofia yow billahi ɗon jaɓɓuɗa yaɓɓu ɗon par ce que maye ngal dewgal a rokkaka jaam te an a anda bone min dal meɗen guddi tawi wawam rokku jaam fa galle yumma pofɗa toon hakkille arta ƴeew so arti woto arto e mude arto e galle o jeeyama o wawamom haat a faami jagguɗon jagguɗa ha tiiɗa par ce que Sofia vraiment Abdourahmane waɗanimi respect rokkanimi jaam pourquoi a rokkanimi jaam nata dewgal heccanki tan hande tan o wona fijirdem on ma addon probléme uji Sall de jagguɗon jagguɗa tiiɗde min ko ɗum mbaɗatmami conseillé Amadou ko an dari ɗo min kay ala wona Amadou mo gandumo kay mbiɗa ka jurmiɗo mi a mbiɗa ka jurmiɗo mi dewgal ngal an aɗa foti wiidemi noon an jala gon pa o woppuno ɗo jala machine go ni waɗen yeeyu piliyano on woppuno ɗo on jaltinan ɗen ɗo idde hen fof yaltin heɓa hen lelo ɗo wondego nayi wi konko helgo monen suutnoy ha han joni noon ko tabal amase ngal seesuɗiren tin han yeewi ngel biyete ngel fes mi anda fes mi anda laakar on walli ɗum yaltin bagage o yeeyima ana anda tindare Amadou ɗum ɗon tolni Bukay Amadou noon sisi noon tigui Amadou sisat kay tawde an kam ala ko ƴewata ala ko haaji ma woni e galle he an kam nder suudu tan ufiɗa haɗa wonde rewɓe an kam programme ma fof ko rewɓe he Bukay an nen hay tenoyde a tenaya Bukay fet sembimami Bukay ay mi haalanma de min ɗo ala ko lijjimɗo sowona debbo mo de hay tout ce que lijjimɗo
ganda ɗum noon Abdourahmane an debbo ma tan woni haajuma tagi haram noon wiya aɗon ko jimmi andindema so mbeɗa yaha walla so mbeɗa jooɗo haydara ala ko woni hen haajuma wona nani Sofia il faut paama noon ko erreur woni hakkude men kono wona en min wona gagnema Sofia min wona gagnema mi wona kutiɗom mi wona haydara min kala ndima haɗa waɗe ko boni billahi mi haalata hen te mi jaɓata ɗum sa Sofia tawi dañani jaam ko jaam dewgal jiltonɗa hen wona jaam ha mi o bone on rokkuma mi rokkanum bone mbaɗo ni hey buftinoyngal ha laaɓa jaaha galle moon pofɗa hakkille ma arta garta suudu ma nani ɗo joɗɗa han Allah waɗi fof anani min ko ɗum mbiyatma ay ko kalta ko hay so mbeɗa jogorno yaade hay so ko mbeɗa jogorno yaade mami hayto yaade ala eyyi par ce que haala ka kalta ka wayi kono festudude ni joni hayso galle o matériel he mbaɗum ene sortire sesan yeeye galle o hen heeɓi rewtinomo yeeye min mi haalanima mi haltaniyam ka an foti jogade darnode han kosɗe kolla Ahmadou nayi mbalata ko bowo beele mi woppa ko waɗata ko woten cohret keɓaɗo har kam haala min ko debbam talmi debbo an jogi debbo an o debbo daganakima de an ɗum haɗum fonno her so haala an o debbo mo gandanɗa hoore ma ko cakan woni hakkude mo o daganakima de yew yanno kalta yanno kaldade bugati foti ando ko haalata an ayi ko happo mbaɗnanɗa happo o yawti ko ɓooyi anani wona debbo ma debbo mo potɗa nef potɗa dok ɓandu ma foti sala ɓandu mum jaaha hande ala mbatta sono ha dokno gueɗe ɗe ganduɗa hay kurkomo siwa heɓto worɓe dokonta han koñ gueɗo gon dokonta bugati he haɗa wawi sukkane wala wawa han i pare cuhri im haali kalanɗa im Abdourahmane hande haɗani kam riwa Salihi haɗa hen jogui droit kono noon tejja jangga ande ma a yalten Salo saabu ndeɗo bonande wonde galle he foof an woni Samba yuman hen a jarama noon fukki tan doni am ngal tan mboƴ Allah e ka namnoɗa ko yan namna foof mbaɗa kam no kono muccede wuttini Amadou mata wawi sentademi Amadou foti laabi mbiyatma mi ya oppam no foti tan laabi nde watmi ma wima ya woppam mi deeƴe wiyaɗam Allah noon idiɗam dende enɗam e jiidigal gongal ngal hakkude men haɗa woni bandam debbo wawami yahat neɗɗo no bonnuma quoi a faami heddi noon so tawi conseillé ɗiɗi mbaɗmi hiɗima mbaɗi déracé walla takama jooɗo e yarlo jaafaɗa accu hakke ganda noon ko kalanmami ko ɗum gonga jorɗo kok ko ɗum noon ɓuurema mais noon so tawi ɗum wona décision ma waɗ décision belɗom hay probléme goto ala hen an jeeyi hoore ma ka mawɗo mbaɗa noon kono kam jamma ko sertude Abdourahmane jamma ko hodde suudu ma joɗɗa ndeeƴa ɗum woni jammade fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani Bukari? Umoyo. Jona jam andi jof. Bukari mi ko ya umu. Umu kalde. Umu mo sohluma. an jongom an onon kam ma khalla onon giteji monde ko tiime écran ji ha on natti wawɗan an wadde anda hum waktu yon Mi haalan ɗum de. Bukari ko gonduɗa? Ko woni probléme ma? jongom e gonda Cikra ni no gondirɗen suudu ni no yooɗi. Ha? So mi fayama jongo mbiya yomi ittu. So mi rayimo mbiya yomi ittu. Pour hollum won sabab. Ha? Amor, an ko ma? Amor kutege anari heni ya buti. Amor mi man kadden ha kawlen hala hapal. Njaar ya jam fo kam caggal. Fatima he yew mi wawa halaka Andi ma no kadden de wala ko dum kadden Amor. No kadden ha padde e mbadi d'accord no ko te ngacca caggalam kan jaaji e matiri galle. Ha? hanan min gin kalnani homo risita ƴettuɗa toon to ko huɗo aɓe to
homo résultat ƴettuɗa to min bukal no ari kam haali kam jonjonde wi kam ko woni mi namdakim bukari mbimami ko to nulnumami ko ƴettuɗa toon mais Amadou hunde fof ko CCC yatte c'est ça ouais c'est mollo c'est pas comme ça on vient seulement pour reparler hein mala mono mi wala gam ko mimam ko mami attama a jaɓandu min gonɗinde mais hatta kam lawol ngam langol mi watta ngol tan stop de gonami ko yeede matériel o sees par ce que so ɗum wonani noon so ɗum wonani joni somi yeehi galle hon jaltinira matériel o ko seeɗa jaltinira matériel non c'est pas comme ça on avait parlé Amadou no kalɗa mbimi ko yafata minen attema no jammi mami réglé ɗum toon mi gasnani haade mi atti kadi mi tawi a yeehi boxuji galle ɗiɗi ko kalam so ɓoy seeɗa minen kadi min bufɗino ko boowal won seese hunde fof ko seese yarte wona ngalata waɗa proof Fatima est ce que min waɗani sees Abdourahmane guila ƴetti Sofia hon foti omam mo woni tan waɗa ko weli ɗum hom kam seknode nder o galle he sees ala ɗo de onon gone jaam kono Amadou wonani e jaam Amadou faut pas compliquer les choses hein on waɗa ɗum compliqué hunde taw compliqué mine ma en kaddigue fananta hami attema min mami yiyami haadde mabɓe hami hawra mabɓe somin kaddi min kawri somin gari min dokkuma debbo ma wona ni kay yerte ka mawɗa wona cukalel non hein hunde fof ko sees yerte so wonano sees aɗa heɓano Sofiane on kay jongoma guila joni hein ko tan goppa hamin kadden ha ko min ko musikam tan kadduɗen ha kawruɗen haala ha par gacca hami yaade yeeye matériel u caggal hono nani yeyde matériel u caggal jongom sabu allah e nelaɗo mi woppami fofto min ko aɗande majjani komi kortiɗo te min ɓandam welani mi woppami ɗano mi haalani ɗum Boucar cikani no goni ɗon ni nduɗo suude no yooɗi han somi memi mbiya yomi ittu junggam somi rayimo mbiya yomi ittu an hoko woni probléme ma jongom komi kortiɗo hortide o i batte komi caftuɗo min komi caftuɗo te haɗani ɓandam welani ɗe balɗe an woppami lelo min ɗum ha jamala hen Boukary islam haalani ɗum a yimɓe ɗiɗo so ndesindiri a tottat mo fof ko jeeyi ko ha timma mino mbo sohli hoore mi jinmi ko totta kam haala ka noon mi wawa ɗum de c'est quoi ça jongom est ce que islam ani hen wi neɗɗo joom galle ma jofta ina horte anda hoɗo tampere mum huuɗi foti anda hoɗo ngongre mum foti joɗɗa tan tima e mum haɗa waɗa weeƴ kaɗa ɗum foof est ce que ɗum l'islam hen ɗum ha ɗum ko hande an gonnanoɗo ɗo hay sono mi tampi a oppata kam hay sono mi wuuli a oppata kam somi sohli hooram totta kam comme il faut hande joɗɗa mbiya mi wawa Boukary a wawan noon par A walla par B ɗum a totta ɗum ha timma haala ka wundi komi wawa Fatima ƴeew e balɗe fof gonɗen koye jaam mi wawa haala ka ƴeew ummo yaha Amadou sabi Allah tan yaha Amadou attiri hakkille ma wona cukalel kam mawɗo kefe alani ko moƴƴi alani ko boni hande kala ko mbaɗɗa fof ko ante min de komi mbaɗa ɗo ko boni a haalani ƴeew Fatima joni mi dugani mi waɗani haydara mum waɗama expliquer les choses comme ils sont accuma mi réglu affaire o de ama manière taw ganduɗa ala prix ala para hunde fof wattake patta hunde fof ko seesa yarte ana wona cukalel kam wonata yeede matériel joni deeƴi oɗo yeeyi ɗo hay bagage hay goto yeeyi ɗo min kam jogomo finde ni tampi haala ka tampi yaha Amadou sabi Allah woten dugde yata non yata ka seylam ya seylam mami ya joni attiri hakkille ma oɗo yeeyda e bagage to ya ano neɗɗo haata hunde tan ha famdire ma par ce que no battani no metti trop hunde fof par a watta seesa non let sukkiji belas babonde sees ala ɗum moƴƴani beƴƴi tan an kam man jibidinɗa koye ligne o waɗi yimɓe quoi haala tan mbere lel jot o ittana meps aɗa lecciɗuma e faami artir hakkille ma min hande mi softani mi wawama waɗan ko cokunoɗa ko joni noon woppam ha ñande coftumi tawa ñande hen mbeɗa haari ɗoyngol mi waɗanma ha jondina ƴeew aɗa andi joni Poular wi amde jale wasde amde ɓuuri ɗum puɗɗoɗa ɗo hunde tawa dañani ko cohlunoɗa yo tuundi ara lomto ɗon yo ɗum kay woppude tan ha ñande coftuɗa mbaɗa yoro amdi jam yo amdi salam yo min ɗum haajam yo boni hen ko jinmi ko a tottan ɗum ha timma par A walla par B ɗum ko par la force mi wawa mi tottani te ani Fatimata foof ko gueɗal moon keɓaton keɓat noon ko tan keɓata mi wawa memole Allah o wona Fatima o ko jongoma par la force mbimi la ilaha illallah o kam mani o pukino ɗum ko bambaɗo Amadou mi haalta ɗum noon laawol gongol Amadou an ka kangaɗo walla hol kemma Amadou Amadou an ɗe bag sen ƴettaɗo yeeye ko tagi komi kangaɗo coɓ kangaɗo noon koko weli ɗum waɗata te kadi mi eppi ɗum mi namdoma onon o sah komo tribunal walla komo batu yimɓe kumat dewle walla komo woni onon dañ mir gaddantumi tan ko haala Sall kangaɗo hene waɗa conférence an han woni kangaɗo onan mbiɗa ka kangaɗo komin mbaɗode Sall batton ɗo noon
min namdotoma kaaƴƴi tawi ka kagan naweɗa fan komi kangade coɓɗi te noon kanɗinɗo mo boni an Abdourahmane an han nimi de mbiɗa an woni nder ngana mi irtuɗani ha min anda ko mbaɗani somi yima tan kaƴam ɓesdot yiidem tan gani tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder an kon Bukari an walla cikona ko kewade galle ko fo mimitinani walla pimde mon mo pibduɗon an e Abdourahmane e Amadou e wonde jew ko pimɗon ko walla mimitinani ɗum minen fi kuuram tan mbiɗa deeƴi mi wiya noon haydara de mimi tini ko kewi galle ko fof mbiyam galle no wayno ko juuɗo jungam o wara kala ko kewi galle min mbiɗa tini mara ko mi fiyen kuuram tan mbiɗa deeƴi mi wasa haalde mais ko kala ɗon ko pimɗon e Amadou ko est ce que wona ɗum tagi Amadou wiide fini gal ene yiya galle tan o mbaɗani ko mbaɗa ko wi ko par ce que neɗɗo so jalfi neɗɗo tan jomum so lutti tan waɗa vengé est ce que wona ɗum tagi Amadou wiya ene yiya galle o walla ko pibɗon e makko ko o mbaɗano rekkide e makko gattuɗon e makko mbiyo no mbaɗa humta haaju makko kanko no fino wiyo yiya galle wona ɗum tagi eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde jongom an min hollum jongom kam meɗanade kaso am subhanallah Bukari hol biɗon min mi naari kaso ha Bukari jongom komi namni ɗoma tan ɗum jarani wullude jarani diwade komi namni ɗoma hakkude men ala min boniɗo andu hol biɗomo noon ha hol biɗon min mi meeɗi naade kaso sa yi namni mami hakkude men ko andi yo ɗum yakket ɗum jarani namnade hombo wima noon beela ko Fatimata walla ko Samba walla ko Demba mbimami tan ko beela a meeɗa naat kaso walla a meeɗa naat kaso Bukari mbimami an hol biɗomo min mi naari kaso hol kalandomo ɗum hol biɗomo noon wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso an an ala hoore jaga koye tabuyon siége haɗa yeeye mawɗo poɗɗonoma han an kaɗima mbaɗi plafonné he kangal ko wel ɗum waɗat haɗani min Abdourahmane jiɗmi hande jaggumi tan tongon ha tiiɗa nawmi faano mi ɓorne blouson a faami tan mi won toon mi natta on yi quoi an o matériel gallem kalta so wona ko baba men soodi heddi ko min soodi an hay tan hay kuus a meeɗa soodan ɓima fof min waɗat pa o maayi ko mataw ko joni probléme ari Amadou an famɗi gacci an famɗi gacci an gasi haala ko an ka guila mbiɗa bam men ko ɗon haala ko gasi Abdourahmane mbiɗa baba men ayi Fatima hey an ko woni handar buubi de ko gonduɗa Sofiane ko mbaɗɗo jakle rek Fatima holɗum jahlan ma sono Amadou biɗone yeeye gallo ande accani yimɓe haala Amadou yimɓe fof ne gandi Amadou ko jeewo gallo keɓaɗa ɗo estros o ɗum tagma jooɗirade ni Sofiane so Amadou yeeyi gallo min e bajjilam ge tomin pay e joom gallam tomin pay hande ande galle no wawi sattude heɓde ni jalta galle mo tawiya goɗɗo toon faɗade ma galle mo jeeyanma ɓuuri welde jooɗɗa so yeeyi oɗo galle min e bajjilam gel e joom gallam oto fof tomin pay tomin kucci en hulɓini de ndeysan Fatima kala ko fof ko gonga te ko ɓuuri hen kadi bonde kadi Amadou nani yeeya matériel gonɗe galle o fof Allah ne seeɗi
hay tabla man jo fofu ramsi hala an heɓi ɗon i o finta suba tan wiya jalte suulam du salena nayi leeso amen go yakat ni mbiyata ko min warni joni kono bab men Abdourahmane mbiɗa bab men way an ɓuri nan kalmi ko hay noon fulɓe mbi ko majjere homi mbiya walla acci Abdourahmane an deke anda haydara ok an deke ko ñamata ko haɗa yara deke an ngani mani ndikkoni tottalement quoi hande haɗa selli an haɗa wi weng an mawɗo poɗɗonoma haɗa woni afa galle ala mbaɗa ƴettude chaise uji e table uji haɗa yeeye an kaɗa wi weng mi yeeyat fof ok ay woni ko galle fof mi yeeyat mi yeey galle ka ngaɗa waɗata gueɗe ka ngaɗa a faami fof mi yeeyat ten par ce que mi wonta ɗo mi yeey galle matal yeero heddo ɗo hem kam tampina mi yeeyat fof yalta fof ok joni noon guiɗel gotel kalnanmami bagago fof yeey a faami galle o yeey cikkata noon haɗa amen wawi hoynu ko ɗon gartuɗa a wawa amen hoynu an hoyata guiɗel gonguel ngel ko ɗon mbaynortomani ay Sofia o a paari wonta heɓe jomuma sey a wona Allah wona nelaɗo ko ɗum tan kaltan minɗa galle yeytaki joni jabti hay an ndiga mbawɗa Sall an fammi gacci wayyo ko Abdourahmane majji o ndeke wona neɗɗo o ndeke jara hay ha Abdourahmane joɗɗo ɓe he ko jawdi baba men woro ndeke Abdourahmane anda haydara kono wallahi ma andu ko mbaɗɗami ko en ma en laydoyta ɗum lakarde a ɗum ɗo ndegalten ɗum ha ɗum gas tak e yeeso yimɓe min fama min dal wonko haawi kam iyan Fatima Amadou mbiɗa andi o yiɗa dewgalam hakkunam min e Abdourahmane mbiɗa andi ko kirowo kono hol fof sababu bawɗo wonde ha Amadou wino yeeyi gallo Amadou ko yarande majjani ɗum no wayni min mi andani je sais pas c'est pas pourquoi Amadou dit va vendre la maison an ala ko gandanɗa ɗum non min ke mi andani haydara so mi andino taw mi handimo ko ɓooyi Amadou se levé un beau matin soma je vais vendre la maison mi anda je sais pas ce qui se passe oui c'est vrai min sa andum tawanno haalni kam ko ɗum mais Fatima est ce que c'est sûr ala ko cuutta kam hen non mi anda hen haydara sûr et certain je sais pas même Amadou mo malandi waɗi capable fof ok tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala Sofia ko tagandara kam non ko haydara on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli to paamini ɓe sungam hayso bajjel gotel jogim wala ɓe muusi ha Bukari Amadou so yeeyi worogal tomin payi min e bajjelam gotel tomin payi tomin ɓuurata hande luwas no wawi muuse ni dañde hande so yi a hoɗi toon ni ko ɓitteɗa hono Allah tan andi ɗum hay borom luwase sa namdi ɓe mbiyama ko luwas no muusi te oro wuuro no wawi meccude dañde galle ni keeɓa oro galle mbiyaɗa yeeya ɗum oɗon jooɗi ɗaɗa an Bukari ɗum goni muusi koye aywoyam yo aywoyam famimat usto haala anne famimat anne neɗɗo ina wawi wurtan guila hanki jamma ha joni haɗani tan jooɗi haɗa haala kono ko an ittana neɓs an haala moƴƴi hen gasat ko mandi hay janɗa rabuji ma waɗ waktu kam leeliɗano an Bukari ko moƴƴiri ɗo ko an ka wono an a waƴaka ɗum hawlu ko haala an cukalti pense que nous en train de s'amuser quoi ɗum ɗo Amadou wiide yeeya galle yimɓe gasnan ha nder haala kado haala hande luwars no wawi muusini hande so lewru ma hay lewru no wawi woɗɗo ɓattidiren ni neɗɗo ala daroram wiya tottam ɗo kalisam to keɓata ɗum min e bajjilam goode somin jalti galle tomi payi yo ko katta ko de an a miijata famimat artir hakkille ma o an mbadde an a anda Amadou ko waɗata ko ɗum tuupe ɓoole tous ɗo ɗum yeehi ɗum ɗon wona onon lijjitat ɗum minen lijjitat ɗum c'est que yeehi noon min Amadou kala ko wawi dewa e kala ko wawi doƴƴo haɗa yanna wona ko weeli ɗum waɗata galle he si ka yehen ɗum haala kay goto haalata ɗum mais so min koccidiri min e Abdourahmane min dari haɗa wona ko haalata ko etto waɗa tampere gili ari tampere gili hoyni kam
fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno bagage galle o mboy waɗata ɗo heno rone heno yeeyoy ɗum so welama yo naw hay magrisaji woro ngo yeeyoy kono galle o ganda ko wonki haɓɓa hen ɗum artiri hen hakkille ma ko gandimi ko waɗi capable ko mi andi way wadde ɗum no way finde subaka goto o dana ɗo camion o ƴetta bouche amen fof yaltina hen mbiɗa andimo no fewi te kadi mi anda mi haalande ɗo bukadi ono dokke amadou ko yiiɗi ko dokkemo ko yiiɗi ko yimo pofto pirton adama mo kadunone makko ɓaccuɗo makko guette ɗum dokkomo Fatimata artir jabbere ma nde toon wona ko natata ɗum toon wona rewɓe lijjitata ɗum minen lijjitata ɗum a nani entré jam haydi aye gam han yayam aye gam babam aye gam wambabam dagan an kam wadde wawa accu suudam ndu ana ƴewata ɗo kay wala hawlu ndu ullum wala hawla ma an bukara an ko woni an ko wonduma e ɗum an mi haaldani ma de kaldami ko o seyɗani yat sundu homa sundu den goppira minen halke ko fof mi sohlanno Fatimata mi ɓe yat sundu so yaltude suudu ari kay man jaltinta ko assassin yat sundu ya tan goppira minen afana ni gaccirɗa an fokkiti isi wayi mi anda fo hoɗo dawanɗa ho doñɗa jalla sika yeehi wota artu jalla ya yanoye nokkuma ala réseau jalla ya mabboye nder yat sundu bukari heɓ gontu sotiri walla heɓ gontu to dondoƴɗen wallahi toon ndiyam ala to yoto Allah artirma ɗo ana yewala yemi ko jam wuttuma e Sofiane ango woni ma chérie an mar ko mbimam ko mara jabandu Fatima mi ƴeewi ko mbiɗa ham ko mi wawa jabde ɗum il faut tan mi yalta gallo il faut tan mi yaha mi yettoyo ron gallamen ham fof to hakkilla mo arta mi haali ɗum mi halti mi pari déjà mais on avait parlé de ça non je t'avais dit de laisser tranquille non après on va gérer ça toi aussi tu peux pas rentrer comme ça Fatima s'il te plaît accam tan mi yaha komi ñaaguiɗomi en jewdi hen ha paari mi wawa rokkudemo ɗum komi jiɗɗo yaani fofto te déjà mi noddi nenam ha paari nen fada déjà ça y est yimɓe fof mona ko dadema ɓe mbiya Sophia est revenu toi aussi pourquoi mener ça il faut mi yaha donc faut rester après on va voir comment on va faire les jaloux vont m'aiguiser de toi aussi faut pas partir toi aussi faut rester après on va partir tu vas partir après heɗum mi haalanma heɗum déjà mi ƴetti décision ha paari mbeɗen yaha kalfodiren Allah wastes tan kalfodiren Allah sa yi noddam téléphone walla ƴewan mbaɗɗa min koye ɓerdam nde gonɗa déjà kono min il faut mi yaha mbeɗen yaha Sophia toi aussi Sophia toi aussi s'il te plaît il fait très chaud tu peux pas sortir comme ça il fait très chaud après on va parler de ça mais wulani yam ok Sophia anen riyani Sophia mana jiban ko bimam ko Sophia anen attira kilema so yimɓe gondi yimɓe mbaddata Sophie viens Voilà, moi. C'est moi. Bonne manon, on lui dit. Allah. Massa. woyam fa Kunyam la. woyam nenam Bonne manon, wuli sa. Kunyam da. yanda Massa. Anjender. Jender. Okay. Amna wallu ma nga. Wases no. C'est moi. Ça va. Fatima gis nañ mo ndax Wases. tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani
eɗo sukaɓe seraɓe gonno